e on saha non be mi ganda ko kami goni yadibe Amadou Mokhtar Dieng candidat mairie tonton Diagne Pendaw kany melni jubini meeting on meeting non ko tenkinde jaddigal mabbe o mi ganda kanko ni Amadou Mokhtar Dieng wiide mabbe o saha so tayi be cubima momo ciadele mabbe fo ma ngew ciagal ndobbe biri commune mo Diagne Pendaw mi ganda ko kanyum jodi tono Haydara Golani ton kanko Amadou Mokhtar Dieng o litti wiide mako so tayi o totama mairie o de don ciadele fof ma ngew wadi ko tawtrede Moussa Sow kam Cheikh Omar Diongo e wutugol campagne wote ji mairie ji tindade di yahdibi Amadou Mokhtar Dieng yamowo le fulolamu mairie Diagne Pendaw koliti ardibi be mairie mabbe hay hundi ngolaki ko en pamta rende mabbe Amadou Mokhtar Dieng holiti ar ko hebde mairie o ngam pamtare dumo e Diagne Pendaw dum adibdo tanka nande e problème goddo commune ni kum jingo miri jingane bendiraabam safo em ngoy ndiam ala école sey electricité ala nem ko yarani yes adu no jingane pour min sumari min em gondi be min baaw feewdu yew te ma feewdu de non ci tadel dum ha adim do wana goddum Amadou Mokhtar Dieng e wiidi mum so tugnade e gandal mum e jokkandal mum e leydeeli e programme mo jubbini o so woni maire mo Diagne Pendaw ma rendo ndiyen bamta no hanirtuni ñu ci sun jodim min yeew no no wi hal jow hal jwen mbed plan développement ko communal pour ngal ngal commune heewal ko inshallah tay min kebi commune après ngal ngal commune e ngalu min umto min jaxare lamgo e saka lead e bezetoro inshallah te misik me hosu min dendi ma min ngol ko meno ko meno yadi bi Amadou Mokhtar Dieng ene ndari lang de o lamoto nyande nawgas e tete lewru janvier idan ujuna didi e nawgas e didi sabu ko kankatan wawi yoltudi commune mo Diagne Pendaw e cadele wurasde